nafoji ndema ledde e sahalo. En der odo video emin jidi hollide on huunde e karaleje badde fayide keptinade de remobe be mbawi gollade en der gese mwen ngam beydude ngon kam mwen remobe be e andube be teskima wonde so tawi lekkon kon e ledde de nduppama leydi ndi hedata koynaangi hendu ndiyam tendi bonnat kono so tawi ledde de ngoppama do goni do bremre fidi tadjama te ngoppama de moji e leydi di payna te di ndena leydi ndi bumdandi di ngaddanan demaji godde fay favorite di ndena leydi ndi e nyamtugol ko dum wiete karalagal payas nana tondiral ledde de ele kon kon e gesede woni ko wiete agroforesterie agroforesterie ine moji sababuji di ine kewi koke min mikello on hunde e nafoje nan natondiral ledde e der gese demetede de ledde ina mbawi beydude tobo laddeji e ngala ledde ngala chukon ledde burata yorde tobo hewata he ledde de e lekkon kon ina ngadda gede kewde bawdo hutorede to njeygo ko nyamete ledde de ina ngadda na yimbe e jawdindi bubri e saha chedu ledde de ina ngadda durngo e saha cedu so jamde natti hewde ledde de e lekkon kon ina mbawi tutorede e gori no hurlugol ledde ni ngam woddinde jawdi ndi ko rema ko e rende gese de e nyamtugol leydi ndi won lekkon e ledde ina mbawi nyimnude ngura batka fayida ngam mawnugol pudidi ona azote wadde dum ina addana ndemaji godde de on don azote ina waddi leji ledde jogiidi fayida sanne ngam diwan sahalo emin kollito on lekel glilisiya ene lombe hakkunde nemaje ngam beydude rendement cognalnga ina wagine tutade gori ledde funnange fewde hirnange e rewde yaadu nange nge e nyalawma he mbele nemaje gonde hakkunde de ina kebanake liki akasia albida ko liki kokkowi azote iki wasa berimri fi mum e ndungu mbele ndemaji de ene keba nange ha yona ha ko mum e besnoji mum ene gona jamde e payas e cedu lekki akasia rajana ko lekki ngadnowi leydi ndi e ndemaji de azote e ki muñu yoro jurngo te kadi e ki hutore ngam hebde dacce dum ko nafore mojjere lekki pluviométriquement réticulatum ko lekki lombeteki hakkunde ndemaje ko wayno gawri suna bibbe mum ene gona jamni te e ki hutore e safara e ki hutore ngam hurlugol mbele jawdi ndi wasa bonnude gese de lekkel gera sénégalensis e saha cedu lekkon mbakon no gera ke porto dadi makkon dijje der leydi de di goppita ndiyam dam sere sere to dow mbele ndemaji de ina naftoro dam ha ko ko ina wawi tajjede werte leydi ngam suddide dum dum beyde titgol ngol e fay fayrundo ngam hebde nafoje burde mojjude remobe be e der humpitoji mon e andube be ina bagina won peje mojje ina wakine fejjido dow lekkon kon gotol gadanol ko adi ndungu e dimmol e der ndungu so tawi kon bilti no feewi fayida mawdo ina e rende ledde de e bonandeji jawdi ndi e duubi didi wala tati gadanidi tutugol ledde e lekkon besngu legumineuse ko wayno nyebbe e der gese de ko nafoore leydi ndi e rendement o sabu de nyibat azoto fere mojjere nde ko tutade de e saraji ngesa ko wayno poids de vache sabu caɗele yore ɗe nden poti miijade peeje ɓurɗe moƴƴude ngam addande leɗɗe ɗe ndiyam ɓooli kaaji ɗi walla paddorɗe kaaji ɗe ina moƴƴi te iɗi mbeeɓi fewnude ngam heɓde ndiyam e ɓeydude ɗam ngam wurnude leɗɗe ɗe gambi kaaji ɗi ina leltina walgol ndiyam ɗam te ɗi mbaɗate koye diidol saltugol ndiyam ɗam
dum firti ko ndiyam dam wala koy dow do wadi pante ha dam hawra e bolol kaaje 30 cm e courbe niveau o ngam yitude courbe niveau o eden baabi hutorade kutor galla bemgal cadre mo a wondude e pendule ngam hutorade dum nyiben pied goto e a te mbaden pied goddo o e leydi ha pandil o wona e hakkunde cadre mo a o dum firti ko pieji didi di ngoni koy tolno goto te hakkunde pied cadre a o e goddo o ina wodi didol taretengol koy ngol didol mbadaten bolol kaajele say ko karalagal kongal mujjingal enemaaji de ko gudde tokose ngam hebaade ndiyam to bodam ngam tabitinde ngurdam e mujjigol ledde de ina wakine e pewnugol pepiniere ina wodi hen noku compostas nani do wadde yiru yencingol ledde e diwan sahal gaddonowo remobe be nafoje kewde